ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto. Allah dowata bakkudinooɓe. Tamaran jangini wonde Allah dowata bakkudinooɓe uwokoɓe. Kanko wi Allah dowata penowo jeddowo. Te wi kadi Allah dowata burtuɗo penowo. O wi kadi Allah dowata yimɓe sayseheɓe. E nder Simon al-Bakra kadi o wi Allah dowata yimɓe yeddoɓe. So tawi Allah wona pewnitowo manam dowo sayseheɓe fennoɓe yeddoɓe e toñoɓe nden holi pewtotoɗo. Kono seydi almasihu jofnino gurdam makko fof taw mo wurno e dewɓe sareɓe bakkudinoɓe ha gorko diniyanke tuumi ɗum e wiide holko waɗi aɗa ñamde e rendinoɓe juuti kañumen e bakkudinoɓe. Te Isa wi ɗum wona celluɗo sohli cafro ko ñawɗo gatti noddude fewɓe addanimi addimi ko noddude bakkudinoɓe yoɓe mbaaji sokko ɗumen. wadde Muhammadu jangini yimɓe wonde Allah jabata mo laɓtani cer te o dowata hefereɓe. Almasihu noon o jangini wonde kanko arani e ngam selluɓe kono o ari e ngam bakkudinoɓe.